إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى أزواجه وذريته كما صليت على آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى أزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. bandiraɓe caggal yettude Allah e julde nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam ha joni gonduɗen koye hadiseje annabijo sallllahu alayhi wa sallam ɗo ni irannogol ɗo leñol e ɗeɗo hadiseje kadi o facciranira men qur'ana e dine l'islam o e jomiraɗo wi o anzalna ilayka dhicra litubayyina linnasi ma nuzzila ilayhim. ko noon kadi hadise man hande ko heɓata ko hudhaifata bne alyamani radiallahu anhu أنه قال كان الناس يسألون رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الخير وكنت أسأله عن الشر مخافة أن يدركني فقلت يا رسول الله إنا كنا في جاهلية وشر فجاءنا الله بهذا الخير فهل بعد هذا الخير من شر؟ قال نعم. قلت هل بعد ذلك الشر من خير؟ قال نعم وفيه دخن. قلت وما دخنه؟ قال قوم يهدون بغير هدي تعرف منه وتنكر. قلت فهل بعد ذلك الخير من شر؟ قال نعم دعاة على أبواب جهنم من أجابهم إليها قذفوه فيها. قلت صفهم لنا؟ قال هم من جلدتنا ويتكلمون بألسنتنا. قلت فما تأمرني إن أدركني ذلك؟ قال تلزم جماعة المسلمين وإمامهم. قلت فإن لم يكن لهم جماعة ولا إمام؟ قال فاعتزل تلك الفرق كلها ولو أن تعض بأسد شجرة حتى يدركك الموت وأنت على ذلك. رواه البخاري ومسلم والترمذي. ƴeewen oɗo sahaba biteɗo Hudayfa ibn Yamani eɗen gandi kanko gueɗe kewɗe annabijo haalanimo kanko spécialiste banggal gueɗe fitinaji en e gueɗe cuuɗiɗe en gueɗe kewɗe kanko namdotono annabi o sallah sallam ɗum won lokkoɓe ganduɗa naafiqeɓe en o yimɓe namdoto o kana nnasu yasaluna yimɓe jahana namno annabi o sallah sallam ga moƴƴere sa waɗi ɗum ɗon foti baraji keɓata o wi kanko wona ɗum o namdotono annabijo o wi kanko ganduɗa ko bone o namdotono so neɗɗo yani a bone walla si i bone hono waɗata o wi pour hulde o to yande oɗon bone ma hafata e dirikani ɓuññande gotol wi annabijo joni enen annabi sallah sallam minen min gonno koye tanga jahiliya e diine ala allah ala allahu akbar ala nani fa jaana allahu bi hada al khayre allah addi ndeɗo moƴƴere joni moƴƴere ari diine ari i fa hal bada hada al khayre min char est ce caggal ndeɗo moƴƴere wordena ara annabi wi aha na ndeka caggal diine o kadi e nder diine hema boneji kewɗi jaltu hen. qultu hal bada dhalika charre min khayre o wi ndeɗon worodde arore caggal moƴƴere nde est ce que kadi moƴƴere wondena ara annabi ji moƴƴere no ara de kono so ari labtata o yata no wano aɗanni annamo fihi dahan o wi ko arat ɗum labtude wi qawmun yahduna bi gayri hadi yaran o wi jiya yimɓe ne tindina yimɓe laaɓi ko wona lawol annabijo jiya yimɓe ne jangguina yimɓe diine ko wona diine ne laaɗo Allah wurno e mun o yatan ɗum woni ko annabijo haali
qawmun yahduna bi gayri hadi oyi taarifu minhum wo tunkiru ɓe noon mbaddanmen ɓen kay sa anndi ɓe tan woppuɓe ɓeɗon ɓen kay woɗɗitoɓe de ko bone ɓolo jamirta yimɓe tan ko bidaji e geɗe bonɗe qultu fa hal bada dalika alkhayre min charre est ce que caggal nde ɗon moƴƴere ne ɗum woni waradde wonde no woodi o wi aha o wi ko ɓuri ɗum bonde kadi no woodi o wi hol ɗum o wi du'atun ala abwabi jahannam o wi mbatta yimɓe nodda yimɓe tan no daari dammuɗe jahannama no nodda yimɓe man ajabahum ilayha qadafuhu fiha kala nootiɗoɓe kay yo yende kay ko jeygol fayi o yi annabijo ɓen sifana hono ɓen no mbayata o wi hum min jillatina koye min tigui ɓe jeeya jeeyago nam wiya ko juuɗo ti koye l'islam askitinto ɓe kaala ɗemɗe men ɗi ni o takallamuna ɓe alsinatina o wi annabijo somi hawre ɓe hono mbaɗanmi o wi ƴeewa dental juuɗɓe to woni janta e munen talzamu jama'ata al muslimina o imamahum o wi tawi noon oɗon tawi on saaha mi heɓani dental julɓe noon mi yiyani julɓe no mbaɗi dental no jogui gardiɗo o wi fadasil o wi follo joño ɗiɗon groupe aji fof woppu o wi jaaha hay sa sengoto fooɓere lekki tan ha mayde tawma ɗo nde tan ka ɗo haala ɗiɗo fitinaji annabijo haalno gonnam ɗum woni ko feeña zamanuji men hannde he wonam sen ƴeewi o sahabi yanki o wi annabijo minen gonno koye sanga jahiliya ho ko woni jahiliya gurdam sirku billahi gurdam toruyankagal hono no waya hannde ni gurdam yaade no asoye ɗaɗi yimɓe yaha no waɗa yimɓe korte no dabra ɗumen no yolla ɗumen ɗum woni sanga jahiliya sa ni jahiliya tan mo jomiraɗo haalte qur'an o ko on ɗamɗon gurdam bonɗam ɗum waɗi allah la tabarran tabarruj al jahiliyati l ula hamiyata al jahiliyati danna al jahiliya tabarruj al jahiliya ala hen fof ko woni jaam anani zamanu men hannde o ruttima e jahiliya kala ko wiyete kala no wano hanki anan ɗum woni jiya yimɓe nan guuri gurdam fawda hankkadi geɗe fof jiiɓima attahallul hulqi hankkadi jikku bonɗo ala hankkadi kala ko wiyete no yo neɗɗo waɗ ko fof ɓe daktinama hannde ko wiyete alfasadu l ijtimai renndo boni hankkadi ko ɓuuri hewde hen sa ƴeewi gonnama rendoji ɗi no mbayni ɗum waɗi kanko nde o namni annabijo wi tawi moƴƴere wonde kadi ne arta o wi nde arta de kono so nde arti nde labtata wi ko haɗa ɗum labtude o wi jiya gonnam o wi annabi sallam o jiya yimɓe ina nodda ko alda e peewal jiya tan min bi gayri ilmi gandal ala dalilu ala wala basira yimɓe no urño tan no mbaɗa de munen allah tawa ala e deftere allah ala e sunna annabijo nelal allah meeɗa wadde meeɗa wiide meeɗa yamirde ɗum woni ganda ittiba hadi neta taw ko wona hadiyu muhammadin sallllahu alih wa sallam toyi ɓeɗon noon ɓeɗon ɗiɗon feekuji annabi sal ɗin feekuji sa yiiɓe a woɗɗitoɓe tan anani woɗɗiti ɗeɗon gueɗe woto ɓirru koɓe gone mum ko anani o yima yi gueɗe ganduɗa jeddiniɗe goɗɗitoɗa ɗeɗon goɗɗe yimɓe waɓe daniɓe anani eɗen gandi e nder kaɗo haala annabijo haali wi du'atun o wi jeeya yimɓe ne nodda wonno du'at noddoɓe ɓe ko façon ngaji ɗiɗi ɓeɗo noddata koye peewal allah wi annabijo wi ɓeɗo noon noddata koye majjere par ce que goo ko majjuɓe taw so majjuɗo so wi no nodda yimɓe ande ko majjina yimɓe annabaɓe noon noddanno yimɓe koye lawol peewal cheyɗan noon noddindiɓe koye majjere toñangue anani allah wi nelaɗo makko wa da'iyan ila llahi bi idnih ko noddo yimɓe fewde allah e yamirore allah wa sirajan munira ko lampa jalɓuka kono noon tawi wonti ko du'atun ala abwabi jahannam noddoɓe yimɓe fewde majjere ina paldo ɗum ina diine allah so a nangi diine allah ko ɗum wona a dikkili haare maɓɓe yimɓe jasɓe yimɓe hoɗo yimɓe ganda peeje bonɗe ɗum waɗi annabi o sallllahu alayhi wa sallam ni woni ko haalani sahaba e makko tigi ko feññinani ɓe ha labde kadi min yaari nder hadise he no fewi en duttanto oɗo sahabiyanke biyeteɗo husayfatu bnul yamani o ko abasiyanke o sowirteno ko aba abdillah ba makko wiyeteno ko husayl ibni jabir kanko husayfa o jibina koto madina ɗo kanko e ba makko fof koɓe julɓe gonnam ɓe jibbilani allah ɓe naate diine l'islam woni alyamani o joni noon wolde badiri nde ɓe keɓani yantude hen kono wolde uhudi nde kay ɓe jante annabi o sallllahu alih w sallam ɓe keeɓe hefereɓe kanko ni ba makko heddi ko nder wolde he kanko ni ba makko baban husayfa alyamani o koye wolde uhudi nde gonnam o sahodini eyo warimo noon ko goto e julɓe gonnam sikki ko kefero sikki koye musrikina eno jeeya e o warimo gonnam kono ko ni o sahodiniri hankkadi o heeɓi sahidiyagal kanko husayfa o jeeya koye hooreɓe nder sahabaɓe kay kanko wiyeteno sahibu sirri nayi noon andira hakkude sahabaɓe ewo ganduɗa mo annabi ganduɗa joguiɗo sirru nelaɗo sallah sallam ɓe mbi kanko umar ibnul khatab radiallahu anhu omo namdotono naafiqeɓe ɓe wonno naafiqeɓe ɓe ewa gonnam mo namdotono husayfa
walla kanko Umar ni o ndaara Huzayfa e kala ñande neɗɗo maayi kanko so Huzayfa so yahaani Umar ne waasi yaade wonnomo anndi kanko on no anndi yoga wonko ƴellitina e yoga yaa jooni naafiqeeɓe he kanko Huzayfa kanko oɗo Huzayfa radiyallahu an awo ngannduɗaa o tawama golwole keewɗe ko wiyete futuhul Iraq omo tawa tunaareji ngannduɗaa leyɗeele funnaange Iran ɗi e Hamadan ñande uddite e rayyen fof omo tawa o maayi ko fati kono yaare duuɓi 36 caggal ne Seydina Ousmane wara balɗe seeɗa e sen duttima e oɗo hadis eɗen nganndi yoga e sahabaɓe ihtassa badu sahabati al kiram ko wiyete badu l khususiyat kanko oɗo mo jeyani kanko Huzayfa oɗo anani ko honnoon kanko oɗo sahabiyanke tedduɗo anani kanko oɗo diine kanko no famirno o namdotono ko kanko gueɗe goɗɗe kulɓiniɗe ɗe pour hawo rento sahabaɓe heeɓe noon namdotono ko peewal ngal kanko noon o namdotono annabijo naafigueno hono wayata hono sifaji mum mbay pour hoto yande hen annabijo n ƴellitamo hankkadi e naafiƴeɓe no mbayata e sifaji mumen e golleji mumen anani annabi sallam rentinamo kadi ha joni kabaruji ɓe anno way dani o meeɗa wonde naafigue de haaju makko ala de wonde naafigue anani kanko waɗi ganda omo namdotomo witta naafiƴeɓe ha fiya koɓe fof feeñe juuɗe makko o andi naafiƴeɓe ɓe no feewi nani ha jogay sahabaɓe hooreɓe ne garanno e makko ina namnomo ko yewite fitinaji goɗɗina tongo affaire darga en ɗum o namdotono annabijo maale darga noon o wayi annabijo ɗum sa ƴeewi hadisaji kewɗo kaala haala maala darga akhir zaman sa ƴeewi taw ko Huzayfa habriɗe ɓe namnomo haala darga en haala fitinaji en haala naafiƴeɓe en ɗeɗo gueɗe mo anduno nden hunde no feewi gonno hay Seydina Oumar batte hulde Allah e hulde naafiƴeɗe o meeɗi arde Huzayfa o namni o wi asaluka billahi hal addani rasulullah sallam min al munafiqin nde annabijo limtanma naafiƴeɓe ɓe est ce que min o wattigam hen ne ɓeytan gonno pour ha joni tumde hoore mum e oɗo hadis Huzayfa radiyallahu an kanko omo haalana men gueɗe goɗɗe nan toon ɗum noon kanko ko ɓurno himmirande o yimɓe namdotono annabijo ko ga moƴƴere min namdotonomi ko worde pour hulde yande hen nde gonno ɗo addante men andude hol batte o andi sifaji naafiƴeɓe o andi no ɓe mbano pour ha joni omo rerɗuno e andude ko wiyete du'atu su'i wa dalal e yimɓe noddoɓe fewde majjere e noddoɓe gueɗe bonɗe ɓe omo yidno andude ɓe gonnam yom bidaji en fitinaji en pour ha woɗɗito ɗeɗo gueɗe gonnam o rento waajo no ɓe mbayni e nder oɗo hadis labti wi ceer kanko Huzayfa namnal makko ngal nafi waɗi fayide ngati yimɓe gandi hen ko woni du'atu dalal en noddoɓe fewde majjere anani ko noon kadi annabijo wimo noddoɓe fewde majjere ɓe wona tubakoɓe garata ɗo de nodda men e majjere ala ko jeyaɓe men ɓe tigui hum min jillatina o yatakallamuna bi alsinatina hayso ɓe to gari janti hen ko ɓeɗon jogui bonande o ɓe taw koye nder min tigui ɓe jeeya noddittoɓe l'islam goɗanna taw ina jogui pikkuje e jaale ne gafto diine o na piya e leydi ɗum koko woni ganduɗa jikku mabɓe annabijo wi so kamɓe ɓe noddat yimɓe koko wona ko annabijo noddanno ko ƴewtani nodda yimɓe ko ala e pewal annabijo ɗum woni ko bone an o lieu mbiya yimɓe gaari ndewi Allah wi annabijo wi an noddata yimɓe ko koyɗol ceerno ma wi walla ganduɗa daari walla ko ruytuno ƴew tan duyte dayrayte e duyte ɗum ɗo woni ko yimɓe kalante hannde e wonde de yanade kaarde yaltini kosam ɓiroɗam ƴaaki nanen ga oɗo wiya Allah kay ko pullo nonne honɗe gueɗe gonnam enen tan kalante ɗe gueɗe wama akthara haulai dallina fi hada zaman yughayiruna shari'ata Allah gonnam no mbayrita sari Allah o ina jalkita diine Allah o arani yaqtuluna ulama al muslimin mbaɗa gueɗe bonɗe gonno yartakibuna min al jara'i ma takhsha'iru lahu al abdan so ɓe mbiyanama woto bonne diine Allah woto bonnire diine Allah o bidaji mon ɗeɗo gueɗe bonɗe wa idha qila lahum la tufsidu fi l ardi qalu innama nahnu muslihun mbiya ala kamɓe kay ɓe goni koye moƴƴinde ko ɗum ɗo woni moƴƴere kamɓe ɓe goni koye laaltade diine o ɓe goni koye sinkude diine o ɓe goni koye ñantude diine o mata diine o yooɗani Allah wi ala innahum humul mufsiduna walakin la yash'urun kamɓe ti goni wat boni ɓe woni bonnoɓe goni tan koɓe ganda koɓe gone mum ko ɗum noon ɓeeɗo waɗoɓe bone bonnoɓe diine Allah ɓeeɗo ɓe gandude Allah no tombi Allah so nangi no muuside inna allaha la yumli lizalim hatta ida akhadahu lam yuflit Allah de no muñana toonƴo kono ñande o nangi de ɓoccittako soɓɓittako wa kadhalika akhdhu rabbika ida akhada alqura wa hiya zalima Allah de wi ko ni ñande o nangi guure kay tawna tooñi inna akhadahu alimun shadid nangal makko no sattina muusi
ɗum noon daga yahawno fiya dow becce mum leydi ko fara'ina almutajabbirun batte Allah no muñaniɓe yoɓe gandude inna ba'sa rabbika la shadid jawlande jomiraɗo no satti koye Allah yi wa sayalamu alladina zalamu ayya munqalabin yanqalibun ina fay andude ɓeeɗo kay gonnam toñiroɓe Allah ni waylidde diina mum e noddude yimɓe shirku billah wadde gueɗe bonɗe Allah yi fay andude hol fof bayri torgal to ɓe jogori wattinde oɗo hadis ɗum woni hadis Hudayfa ibn al-Yamani radiyallahu anhuma e sen ɓusiɗon gayno hadis goɗɗo oɗo heɓra ko Abi Hurayra ɗum ɗo wiyete ko al-wasaya al-khams e wasiyaji joyɗi annabijo haalno e nder hadiseje makko kanko Abi Hurayrata radiyallahu anhu kanko haalata anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qala man ya'khudhu anni hadhihi al-kalimati faya'malu bihinna aw yu'allimu man ya'malu bihinna qala Abu Hurayratu qultu ana ya rasulallah فقلت أنا يا رسول الله فأخذ بيدي فعد 5 فقال اتق المحارم تكن أعبد الناس وارض بما قسم الله لك تكن أغنى الناس وأحسن إلى جارك تكن مؤمنا وأحب للناس ما تحب لنفسك تكن مسلما ولا تكثر الضحك فإن كثرة الضحك تميت القلب رواه الترمذي كان أبي هريرة وين قوتل النبي هل نغو يمديد كونغودي golli raɗi walla janginaɗi mo ina golli raɗi kanko Abu Hurayra o mbimi min ya rasulallah o wi annabijo nangi junngo makko limtanimo gueɗe 5 wi rento gueɗe karmuɗe ɗe saɗiɗi wonde dewo Allah fof saɗiɗi wonde hoore a rentoto gueɗe karmuɗe an hono mbiɗata ka dewo Allah ta woppani ko harmi ko anani o wi rento gueɗe karmuɗe ɗe laatoɗa an ɓuuri yimɓe fof wonde maccinaniɗo Allah o wi warda bima qasama Allahu laka welto ko Allah feccanma e ngaalu ko saɗiɗi wonde ɓurɗo yondinade foof yani woto yaaɗa jiira aɗa yaaɗa funta yimɓe no kewirɗa jawdi fof ala woto wan noon ƴeew ko Allah feccanma ko tan jondinuɗa hen sa wayi noon tan a ɓuuri yimɓe fof alɗude wa ahsin ila jarika takum mu'mina gonnam sa yiɗi sifanede sifa moƴƴo a moƴƴana hoddiɓe ma koddiɗo ma a moƴƴana mun sa ɗin keeɓa sifa julɗo wonno julɗo gonnam bonata e koddiɗo mum bonata e yaadiɓe mum bonata e sehilaɓe mum an ka julɗo kono aɗa bone yaadiɓe ma aɗa bone hoddiɓe ma aɗa bone sehilaɓe ma annabiji neɗɗo fof ɓuuri bonde yimɓe ko yimɓe fof gacciri batte bone mum oɗo koko woppa o koko woppano caggal galleji onani wa ahsin ila jarika takun mu'mina moƴƴo fewde koddiɓe ma sa yiɗi hebde ganduɗa teddugal julɗo kay wiyede ka gonɗinɗo Allah kadi jiɗana yimɓe hono ko jiɗanɗa hoore ma ko saɗi limtede jibbilaniɓe Allah kadi woto hebbin jale tan waga tan ha koyana koyɗe o wi ɗum ɗon ina wara ɓernde bani adama ha ɓuuɓa fa inna katrata dahiki tumitul qalbe yo ɗiɗo konnguɗi gowannam ɗiɗo wasiyaji annabiyo sallllahu alayhi wa sallam na haalana men gowannam ɗeɗo gueɗe sa yiɗi wonde ha joni jeyaɗo Allah julɗo ko ni de cifotoɗa ɗiɗo sifaji kaalaɗi ɗo ɗi ko hondani sen ƴeewi sharhu oɗo hadis nani ganda bani adama sa naate diine l'islam he yaaru yeeso woto yaha ɓooya duttitoɗa waɗa waɗa impa yeeso mbaɗa depa caggal ala jomiraɗo wi jullo en i alam yani mate yontani hankkadi kulon Allah i onon on gone diine l'islam ko foti dani ha joni goni mate on jontani mate yontani kulon Allah ndento ɗon ɗum ɗo e ɗum ɗo mbayonni yo ko ɗum nafata e diine kono sa wone diina yarata yeeso Allah wi firti tan ko bakkatuji gonɗa e wadde ɓerde ma yoran fa kasat qulubuhum wa kasirun minhum fasiqun ɗum haɗma yaarude yeeso ko batte bakkatuji maɗi wonnam tawi bani adama imanagal noon mawne nder ɓernde he gurdam ɗam a waɗiɗam gurdam ganda kulul Allah a teppitima gueɗe moƴƴe hankkadi jitta tan ko yawude yeeso ɗum woni jogoɗa jikkuji moƴƴi ko wiyete e makarimul akhlaq hankkadi on saaha gandirta diine ma ne yaari yeeso ko dewe Allah ɗe a yiɗanɗe jiiɗa dewe Allah ɗe jiiɗa e ɓerde ma ɗoftare Allah nde yanta hankkadi koye jikkuji ma jeeya kaari kay andira ko ganduɗa ko dewala Allah e julde e korka e janggude e zikrude e wadde gueɗe moƴƴe nani ko hondani bani adama ngabbirta sa wayidani gonɗa koye ngabbude ɗum waɗi annabijo no feññinana men nder oɗo hadis ha joni haalaji makko moƴƴiɗi omo tindini men hokko wonata sababu ha jehen ha dow jaren yeeso e diine men he ɗum woni wasiya gardon o foof e wona ko ɓe cikkata woni dewal Allah ko turade tan ina tukkitonde ala noni dewal Allah wona noon de laysa albirru an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriq wal maghrib eɓe dewal Allah sani ni dewal Allah ko hunde yonde
dewla Allah ko foccade diine Allah he dewla Allah ko foccade sharia Allah he tawi tan a woɗɗitima gueɗe karmuɗe ɗe kono an a woɗɗitaki ko karmi ko jiɗɗa fof a haalan ko jiɗɗa fof a waɗan ko jiɗɗa fof a fewnan ana wonda ko ɗum ɗo ina harmi ɗum ɗo no dagui fa ida tanabtaka almahari sa woɗɗitima gueɗe karmuɗe ɗe a woɗɗitima ganduɗa belaɗe fittanuma nde e peeje cheyɗane ɗum ɗo woni ko wiyete dewla Allah haqiqa ko anani wona aharta nafsaka min alfuhsh a woɗɗitima ko wiyete haala mon ko fof war rasila e gueɗe jasɗe an woni dewo Allah ƴewatede fa anta al abidu zahid an woni attaqiyu salih an woni julɗo kulɗo Allah mo l'islam ƴewata o mo l'islam yiiɗi o anani ko on dani bandiraɓe eyi o nder wasiya ɗimmo he kadi annabijo haalani men hoko woni wonde galo eyi ndega wonani wonde galo e hewde kaake falaysa alghina bi kathrati almali ala wala bi marki al aqwal wa jogade ha joni tereŋaji e boowe wala biddikhari sarawat wona moftude ha joni ngaluji birgeji ala lakinna fi ghina nafs enani tan galo tan komo fittanu mum yondini ɗo waɗi annabi sa sallam laysa alghina kathrati al aqwal wonani jogade wonani wonde galo e hewde kaake ɗina goora ɗina jofa ndi jawdi no nder ɗum no boowal ala oyi woni ganduɗa woni galo tan ko jondiniɗo fittaɗo mum farrida bi risqi lmaksumi rahatan linnafs gonnam sa welama a weltima jaɓri Allah ko Allah feccamma ko ndaw malal ndaw wonde galo anani ɗumanatil qalbi ɗum woni ɓerde ma deeƴi ɗum ni woni ko wiyete malal ko waɗi goto wi wa lastu ara saadata jamaa mali walakinna taqiya hiya huwa saidu oyi ko wiyete ko nami yiyani ko wiyete mal ko e ndinde jawdi eyi kono ganduɗa kulul Allah ko ɗum woni malaɗo sa huuli Allah wona hebbinde kaake e jawɗele e nemoraɗi ala ɗum ɗo fof ganduɗa nema goɗɗon toon no ɓuuri ɗum holɗum jogade imanagal fal imanu wa siha wa salama a jogui imanagal ma aɗa silde aɗa hissi to gonɗa ɗo wal aychu ganduɗa ha joni fi zilalil amn to gonɗa ɗo hoolare no ɗon ɗeɗo fof ko nemaji kewɗi Allah wi wa in tauddu nicmatallahi la tuhsuha so mbi oɗon konta nemaji Allah waɗani moon on mbawa to guidde ƴew aya batto capantere nayyi suratu Ibrahim e nder wasiya tataɓo o l'islam yamirta men ko ɗiggere kulul Allah wadde moƴƴere o bani adama no hani moƴƴinde e neɗɗo koddiɗo ma ane l'islam ko ɗum yamiri men yam moƴƴe hoddiɓe men qur'ana ko noon wi ayeji kewɗe ko noon kadi annabijo haalani men hadiseje makko ma zala jibril yusini bil jar hatta zanantu annahu sayuwarrisu o wi serani jibril no ari an foof haalana kam haala koddiɗam o wi ha cikkum ni mataw so neɗɗo ma yima koddiɗo mum ron ma kana haala ar walla on sariya ma ar e ko ni de e wasiya nayaɓo o ko nan hoddiɓe ma koko heeɓi tan probléme tan koko ɗehi tan gandam koko kuuli tan anani koolaki bone ma hay seeɗa ɗum woni ko boni o wasiya nayaɓo o misal ganduɗa l'islam no haala men exemple l'islam nde koko exemple woni hen gona exemplaire fi hubbil khayli jamila ana yo nde ka julɗo haqiqa tigui tigui o ko jiɗanɗo moƴƴere aduna foof anani wonno diine men oɗo ko diine ko wiyete rahmatan on diine l'islam ko diine jurum ko diine newade gonnam ɗum noon ndeka jikkuji moƴƴi ɗi wawa waɗede caggal kanjum woni diine l'islam o e ndeka diine ma l'islam wawa teɓidde wawa timmude sona jiyana moƴƴere wonande yimɓe fof illa man ahabba alkhayri jamii nnas gonnam tawa a faltota ko yimɓe heedi heede ala hen wiide min ko oɗo couleur yimɓe tan jiɗmi walla ko oɗo façon tan walla ɗeɗo ɗemɗe tan jiɗmi ala jomiraɗo wi ko wa qulu linnasi husna mbiyane yimɓe fof moƴƴere nayi ɗum won tindinoje annabijo o wi la yuminu ahadukum goote mum gonɗinta ha yiɗana musidɗo mum hono ko yiɗani hoore mum ko e ɗum ɗo fof woni koye haalde men daga islamagal imanagal ko ɗum ɗo woni ko noddata men eyi wasiya goɗɗo joyaɓo o ɗum noddata ka joni kadi o jikku fewde jikku moƴƴo e neɗɗo on jikku moƴƴo ko gona sérieux ndentoɗa ko wiyete gurdama alhasal an ka neɗɗo golle puyɗejo tan ka neɗɗo cakanejo tan an ka neɗɗo sama kalajo tan jaleɗe tan e théâtre uji ga tan e jalnude yimɓe annabijo haaɗi min hebbinde jaleɗe nde oyi ɗum ɗon yadata e teddungal julɗo julɗo wiya ko sérieux julɗo wiya ko neɗɗo ganduɗa joom hakkille ndeka gurdam wona gamri tan e ritkude e amde o leysat hasalan ala an sa jeeyi joom hakkille kay diine l'islam walla gurdam neɗɗo woni hen ko teddungal woni hen ko sippiro woni hen ko darade ha tiiɗa e gollude anani ɗum woni ganduɗa diine o ndeka jaleɗe hayso ina hen kay wona ɗum kayne jogui place mawɗo de ɗum waɗi gonnam ɗum waɗi tinninoje annabi o sallllahu alayhi wa sallam
e goto yimoɓe meeɗi wiide wallahi eɗen jala tan kono sa ƴeewi haqiqa est ce que eɗen kaani jalde dahikna wa kana dihiku minna safahatan o huqqa li arbabil bariyati an yabku no wi eɗen jala tan kono ɗum ko ɗayde sa ƴeewi gonam bani adama an no garduɗa e aduna sa ƴeewi battandema no jogori waade ni sa ƴeewi gonam ko wiyete ko o wi sa ƴeewi tan daga a tawan ko jalaten ko ko puydam walla kaaƴi o wi sona ɗum joom hakkillaji en kaani ko wayde nde ko bojji ɓurɗen hannde hebbinde e jaleɗe he eyyi ɗum ɗo woni hadis annabijo sallllahu alayhi wa sallam eɗen ñaagui Allah yo Allah rokku men famde haala nelaɗo Allah e gollitirde haala nelaɗo Allah kam yo Allah yaafo bakkatuji men suura ayibaji men yo Allah newnan men ha joni lawol poccugol eɗen mbiya rabbana atina fi dunia hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين إن الحمد لله نحمده